Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on ɗaɓe Jaygol Pulaku Tv mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna. Mi tammi balɗe ɗo fu on dara min ɗon gaɗanen vidéoji bantana ɗum non bo wirnoɗo on giya min ɗon gurto ha vidéoji may ɗo yugo dede wakkatiji may ɗo ɗum ɗo ɓilla min fotai min mbiya min kosane on vidéo dede banta min bo wirno hosango on vidéoji man ɗo yugo non may ɗo hedde ko hosi vidéo may ɗo ha waɗi montage editing majum ɗo ɗum hunde sande ɗon ɗaɓɓita kujeji fere fere yugo saɗirmaji man dalila man minon bo min mbi hana min acca on non mere min ngala gaddan on vidéoji yugo balɗe dede salinode ko min composatno min keɓayno min galdani on vidéoji on non tokka min dede vidéoji application ji fere fere min tawi ndiga min kabda min gara ko waddangon vidéoji may banni hedde ko min keɓa min puɗɗita min kawara kujeji dede je min gaddiranta on vidéoji banta mbowunoɗon dede tinnore nde garɗen tinningo hande ɗum ko larani hala lawol ngol goɗɗo tokkata télécharge e statut goɗɗo ha whatsapp ɗuɗɓe nder moɗo ɗo sinkanami lawol ngol mi tokkata mi télécharge e statut ha whatsapp yake feere taw an nasti ha whatsapp maɗa ɗo lara statut exemple ma en nasta nder whatsapp ɗo banni banta dede ɓen ɓe pamai ko woni statut may ɗo jotta mi nasti ɗo nda ɗo ha ɓe windi dede alama ɓe windi statut ɗo ni jotta to mi waranno mi mema dow majum banni nda ɗo ɗum pat ɗum dede statut ji ko himɓe gaɗi photoji e ko nandi be majum nda ɗum ɗo mi tan mi on dari ɗo ɗum pat dede ɗum statut ji himɓe to ɗum fottani mi mari haje ha mi télécharge ɗum lawol ngol mi téléchargirta ɗum en andi bana whatsapp gb kanjum watta himɓeji feere acca whatsapp ji ɗi man ɗo kota ɗo naftira be gb whatsapp e ko nandi be majum ha ɓe gaɗa kublo kango ɗum en numéroji to yugo dede whatsapp messenger ɗo ɓe anda lawol ngol ɓe tokkata ɓe télécharge e statut goɗɗo ɗo kanjum watta ɓe kota ɓe gaɗa ko naftirgo dede gb whatsapp ko whatsapp andi yo whatsapp ko gb whatsapp bo na ɗum dede whatsapp ji original ji dalila man watta ɓe gaɗa kublo kango en numéro banta mi on ha ɓawo to ɗuɗɓe nder meɗen anda ɓe ɗo télécharge statut ha dede whatsapp messenger dalila man on mi wiya cuwa mi wannen vidéo musamman ɗon ha majum amma kanjum na dede gal nder whatsapp may on a wawata télécharge statut man ɗo kanjum ɗo sai a arta a télécharge ɗon application ɓe mbiyata seva statut ma bo statut seva jotta en gara to en mari haji ha en télécharge ɗum ɗo sai nasta nder play store amma hedde ko may ɗo kala ɓen ɓe abonai fu mi ɗo toro on dare seragal jungo moɗon nyamo ha on dari bindi boɗeji ɓe vindi zabone misalu banni ɗo on gara on mema dow maji ɓawa to on memi dow maji on dari ɗi garti ɓaleji on dari nda kungel feere waɗi banta alama lenguru sai on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel sai on gara on mema dow ngel dow ɗo to ɗon hokkata on kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koydum non tan gejjite warugo dede ha alama ɓe gaɗi kolel ɗo misalu like banni sai on gara on mema dow maji on dari kolel mai warti blé to ɗon hollata on gaɗi like non tan gejjite warugo lesɗo babal commentary on bindana min commentary dede je ɓeddata encourajugo min non tan gejjite warugo dede babal e partagugo e lien man ma bo on gaɗa sharing majum banni on partage dede ha groupe ji moɗon ko mi himɓeji moɗon whatsapp facebook e ko nandi be majum ko telegram banni en mbiye nasta nder play store en ɗaɓɓita dede play store meɗen banni nda play store meɗen ɗo sai en gara e mema dow majum banni wato memi dow majum ɗum maɓɓitanake en gari dede babal windugo ɗo nda inde may ɗon mi windani on sera statut seva mi tan mi on dari inde man windi sera ɗon sai a tabbitina windi exactement ba lari mi windi ɗo sai a mema dow majum ɓawta memi dow majum ɗum waddante application ji fere fere daɗɗi ɗo mi tan mi on dari daɗɗi ɗo jerotiri amma a tabbita a wari a télécharge application ngel mi tan mi a lari ngel a tabbitina ngel mi holluma alama ɗo hangel on a wari a télécharge ɓe ɗo windi statut seva tawi o alaran ɗo nda ɗo je ɓe windi statut seva for whatsapp e ko nandi be majum laaru je ɓe windi statut seva tan mi tan mi a laari je ɓe windi statut seva tan da ɗum ɗo kanjum mi waɗanta en alama ɗo mi tan mi on daari sai a wara mema dow majum banni ɓawta memi dow majum sai a installa ɗum déjà min a laari mi arti mi installe application may ɗo min mi wawan mi mema dow ouvre ɗo tan ma bo mi wurto mi yaha mi nasta nder application ji am mi tawa ɗum ha mi holla on gam déjà min mi artino mi ɗon no naftira be majum misalu nda application may dangel ɗo mi tan mi a laari jotta to mi wari mi memi dow magel ɗo ni accunge ano ɗum maɓɓitanta yam a laari déjà ɗum maɓɓitani yam jotta a laari nda photoji ɗo ɗum pat ɗum photoji ɗi himɓe gati ha statut maɓɓe toon amma an to a wari arande ɗo ɓe hokkete a waɗa autorisé ɗum heɓa a hokka ɗum dede ɗum fuɗɗa hugo ko waɗi min ɗum maɓɓitani yam grade banni tan gam mi artino miɗon hutinira be majum déjà jotta nda ɗo ɗum dede ko larani ha photoji to mi yiɗi larugo vidéoji sai mi warta dow ngel ɗo ni mi dasowa ɗum ni sai mi warta ɗo ɗum vidéoji mi tan mi a laari nda vidéoji nda photoji jotta en gaɗu misalu mi nasta dow photowol ngol nda mi nasti photowol ngol to mi mari haja mi télécharge ngol ko mi yerɓanagol goɗɗo ko mi waɗa reposti magol mi wara mi mema dow alama plus yel ɗo tan ɓawa to mi memi dow alama plus ɗo a laari no ɗum waddani yam nda ɗo ɓe hollani yam save ɗo mi télécharge ngol to mi memi dow alama save banni ɗo ni to déjà a laari ngol arti ngol télécharge ake déjà ngol waɗi saving ha nder galerie am to jotta to mi mari haje dede misalu mi yerɓanagol goɗɗo ko mi waɗa mi loro mi posta ngol a laari nda ɗo sai mi wara mi mema dow alama plus may toujours nda ɗo sharing ɗo to mi mari haje mi turitongol ko mi yerɓanagol goɗɗo ha whatsapp ko ha facebook ko nandi be majum to mi memi dow majum waddane option ji fere fere sai mi yerɓa ɗum to mi mari haje waɗugo reposting majum bo mi yiɗi min bo mi loro min posta ɗum ha dede statut ɗam ɗo tan mi warata mi mema dow alama reposting ɗo to mi memi dow reposting ɗo ni ɗum ɗo ya dede posto ha whatsapp
mi tan min pami don lawol ko wala to kada télécharge kala e statut goddo je marra haaje fu amma tinnore ndo mi don matina dum dede naftirobe be WhatsApp Messenger hambe bawata naftira be tinnore ne mi tindini ngam WhatsApp Messenger kanjum woni WhatsApp original dede dum société WhatsApp arandejum amma dede luttudi tokkudi do dum pat dede dum copie ko nandi be majum je be ma nandi hambe be bawan a télécharge statut mabbe ha der application mo ganda amma bana WhatsApp business ado a fota kanjum a télécharge statut sai de awala capture de écran majum mi tammi on pamane sakirabe don tinnore famarde de min ngari ha min tindina on non min to ron ha jotta dede ben be abona kabda abona non tangejiti wadugo like on kabda on partage lien video ji medo e ba on ballito min non to ndari be gaddi publicité kabde nene publicité medo sai to dum timmima bo acce sai to ndari ragare video medo on tammi larugo be gaddani on publicité on keto publicité medo sai to salake no medo be encourage go min minon bo min gada ko widi to ago min gaddano video ji de potta naybi on jawrama sakirabe dum derrawo modon Adamu Haruna. Assalamu alaikum.